Yeah, dédicace DMD. Haptantooɓel leñol à 100%. Tobe ngari ngarti ke gonga bara tobe ngari pari odima hapta tobe gonga na hade hebe na pala ko yalla wada jike ko kanko woni mawdu ala ko neddo wawi yo nardo alla ndara ko neddo hulbini heje mum na kulbini tagore ittuni labredu wattuni misikna mettuni kalabe tikkani e hala ka koni ko mobe kettini ko gonga woni ngasa alla min mi hada do ko neddo hulbini heje mum na kulbini gonga peñi ya laɓi jippina to gonga weli Allah fotani mettuma ayyo dani ɓe pina warafna findina ka haala tindinat fatamme haala ɗo sikira noppi yimɓe ɗi fatamme haala